Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe janggiyankoɓe, ene wayno kadi en garti e windande men hande heblo men heblo heso wonande winoɓe jeyata hay batteɓe yiɗɓe kadi janginde holno janginirta nde wonno ngoɗo heblo sa naati e maggo tan a wonat jangowo kadi a wontat janginowo. Wadde yimɓe gaddira ko ha janga jangina ɗum no waɗa janginoɓe kamɓe goni janginoɓe jangoɓe gonta janginoyoɓe. Wadde mbaɗen ngoɗo heblo yawngo beɗe mbawen dañde ko eɗen paama hen ha mbawi famin woɓɓe. Bisimillah, naten jangde. Ɗum ɗo woni windande goo Dental Diine TV nani onon wonɓe hen ɓe paran ɗo balle moɗon e jingere moɗon 77 906 14 81 jingere mon yo yiye hen. Ɗum ɗo tan jangata nduɗo suudu e nduɗo suudu e nduɗo. Ay ɗo wonɗo ko a ay mawɗo ko ɗo ni tan wayata ɗo jangata a mawɗo ganda no windirte gasi a jangi a wawi a windi hankadi ɗo gasi a wonta artude a so timmi ngara binda a tokoso o ko ni wayata sa windimo a jangimo a wawimo hankadi a sirti e majjere a ka jiɗɗo fodde ko ni fuɗirte a waɗa mbatta a goɗo ɓe ɗakkodira kala jiiɗo anda ko podgal wadde ɗum ɗo ko masgal pular masgal a woodi mangal tokosal ɗo haaɗi mangal tokosal ɗo noon addira ko sa yiɗi fodde ɗum ɗo addira ko ha pooɗa kono ɗo tan haaɗi ganda a mawɗo a tokoso ɗo noon addira ko ha mbawa fodde gasi wadde ɗum woni a mawɗo ko ni tan wayata ko ni woni a tokoso ko ni wayata ɗum woni a poɗɗo ɗo tan jangata ɗum mbawa ɗum aɗa wiya a mawɗo aɗa winda aɗa wiya a tokoso aɗa winda aɗa wiya a poɗɗo aɗa winda suudu adino ndu woni hen ko a mawɗo suudu ɗimmuru ndu woni hen ko a tokoso tataɓuru ndu a poɗɗo o tan kaɗata haajuma ala ko heddi ko an ko ɗo woni haajuma oɗo a mawɗo oɗo a tokoso oɗo a poɗɗo ɗo tan mbimi yahat haajuma ala gueɗe goɗɗe ɗe ɗum tan woni ko jangata ganda a mawɗo no jangirte no windirte ganda a tokoso no jangirte no windirte ganda a poɗɗo no jangirte windirte. Bisimillah janggen. A mawɗo a tokoso a poɗɗo a mawɗo a tokoso a poɗɗo a mawɗo a tokoso a poɗɗo gasi ɗo sa ɗiggini ɗo hankadi kalɗo a windi sokoye deftere sokoye alluwal sokoye kala wawi wonde hankadi a yalti e majjere a mawɗo a tokoso a poɗɗo ɗum noon ko wonande ɓe jiyata hay batte ɓe ɗo so ɗiggi hankadi on gandi a mawɗo hankadi on gandi a tokoso hankadi on gandi a poɗɗo on gonti gando a mawɗo on gonti gando a tokoso on gonti gando a poɗɗo hankadi kalɗo jiiɗon a mawɗo on kalantaki on gandi on ji kalɗo jiiɗon a tokoso on kalantaki sabu on gandi on ji kalɗo jiiɗon a poɗɗo
on kollama on ji ɗum saabi noon wadde sera janga tan haɗɗo mbasa ɓuttinde ɗo a mawɗo a tokoso a poɗɗo gasi wadde kaɗen ɗo windande men goo haaɗiɗo Dental Diine TV nani onon wonɓe hen ɓe mbaɗon hen balle mon 77 906 14 81 jingon ballon duuson ko musidɗo mon giɗo mon saabu Allah Yaya Ly kala Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina on jarama wassalam.